Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no Iisaa selliniri esiraaɓe Petruusu non. Annabi Iisaa no wattani yila e anndeeji mon. Hara ɗun labaaka ko tawi kon en wondaa han kadi e anndeeji maa ɗun satteendeeji? Ko mi faalaa, ko yo hareeji ɗin lannu few. Hara aksidan alaa, kanseer kadi alaa. Hara kadi mawɓe ɓen seedataa. Faale an ko wota heege nangu han kadi fayɓe ɓen tampina ɓe. Si ɗun non waɗi, haray ko honno aduna on labirtee nee? E saa'iiji goo, ko huunde wootere tun mi faalaa. Alle, kono min fannii miɗo wuuri e nder oo aduna ɗoo, haray ɗin faaleeji laatotaako. Kono miɗo jogani ma nelal weltinayngal. Hino woodi aaden mo accidataa en tun e anndeeji men ɗin. Ko annabi Iisaa. Ko honno mi anndirta ɗun? Ko e fee Petruusu. Kitaabul Muqaddasi on no waɗori ɓataake ɗe o windi. E nder goɗɗe e majje, himo windi ɗun ɗoo: Fawee anndeeji mon ɗin fow e hoore makko, ko fii o dankoto on. Petruusu ko fii ko feƴƴi e hoore makko o woni e yewtude fii mun. Ɲande goo, tawi esiraaɓe makko kanko Petruusu no nawni fota. Hari hiɓe waalii nawnaare nguli ɓandu ko tiiɗi fota. Alaa ko ɓe waɗa. Petruusu e ɓeyngu makko anndaano ko ɓe waɗa fii wallitagol ɓe. Kono ɓay annabi Iisaa arii ka maɓɓe fii salmingol ɓe, ɓe sifanii mo fii ko waɗi kon fow. Annabi Iisaa, mi jeejii on, faabee men, esiraaɓe an ɓen no nawni fota, meɗen aani fii maɓɓe haa feƴƴiti keerol. Annabi Iisaa no anndi satteendeeji men ɗin fow, njani e tosooki. Himo wallitaade en e nder welo welo. Ka Kitaabul Muqaddasi, himo maaki ɗun ɗoo: Annabi Iisaa yehi ka o wallinaa ɗon, o jogori mo junngo ngon, o meemi junngo on ngon, nguli ɓandu kin yalti e makko ɗon kisan, o wallitii mo no o immora, o selli kisan. E nder maƴande, tawi o sellinaama. Hari o selli kadi. Himo defande ɓe ɲaametee welɗo fii maɓɓe fow. Hara hiɗa wondi e anndeeji e sokolaaji? Yewtu annabi Iisaa fii majji. O heɗoto tornde nden. Himo waawi wallitaade ma wano o wallitornoo non Petruusu e esiraawo makko on. Hiɗa waawi fellutude wonde annabi Iisaa hinaa nde lanni laawaade o hewtata. Hay si tawii e saa'iiji goo, bee habboɗen haa nde o jaabii en woo. Awa anndutu soono kala waajuuji moƴƴi ɗi Petruusu waajorii en ɗin. Fawee anndeeji mon ɗin fow e hoore annabi Iisaa, ko fii o dankoto on. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.